Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo kayre latti jonde jeeɗiɗaɓre. En bolwanan darɗe jemma, kadi jawmirawo ɓangiɗo o mamti jeyaɓe maako darotoɓe jemma. O wi'ata tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kadi ɗo deidei manore nde o marri jeyaɓe maako ummotoɓe daro jemma nder nyibre juula ɓe ɗon tammo moƴƴere jawmirawo, ɓe ɗon bo kula yangada jawmirawo. To kadi o wi kamɓe man ɗo jeyaɓe maako ɓeɗo man ɗo buttuli maɓɓe ɗon ndayo ha be'itte. Kadi wakkati yimɓe fu ɗon mbaali ɗani ɗoyɗi ɗon beli, kamɓe kam ɓe ɗon ƴummi, ɓe ɗon naafa, ɓe ɗon toro jawmiɓe ngam hokka ɓe hinnaye muɗum, ɓe ɗon toro ɗum bo hisna ɓe yangada muɗum. To kadi ɗo wonte deidei mamtore nde jawmirawo mamtiri jeyaɓe muɗum darotoɓe jemma. Non nder ɗon man o wi kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kadi pamarum ha jemma ha jeyaɓe maako ɗo, jeyaɓe maako huloɓe mo ɗo, pamarum ko ɓe ɗanoto ha jemma. Ɓe ɗon ɗano wakkatiji goɗɗi seɗɗa, kadi bo ɓe ƴummo, ɓe nanga, ɓe juula, ɓe jurmito, ɓe mboya yeso jawmiɓe, ɓe ɗon ɗaɓɓita hinnaye muɗum, ɓe ɗon bo molto yangada muɗum. To kadi darja man ɗum darja mapindi ha jamu, kadi keɓɗo ka kam kadi ɗum alama khairu dow muɗum, ɗum alama jawmi ko fondimo yiɗanimo bo khairu, fondimo yiɗanimo bo khairu. Kadi ɓe ummo ha ragarewel jemma, gel tataɓel jemma ragarewel gel jawmirawo jippoto ha muɗum, o wara o wi'a moy yamatayam mi hokka ɗum, moy ɗaɓɓitirtam yafuye mi yafo ɗum, moy tubata ha kalluɗe muɗum ko sali mi jaɓana ɗum tubu muɗum. To kadi wakkatiwel ngel ɗo, wakkatiwel man jeyaɓe maako ɓeɗo ɓe ummoto kadi ɓe naafa, ɓe mboyana jawmiɓe ngam tammagu ko woni ha maako ha khairuji ɗuɗɗi. To kadi en mbi en ɗon bolwana qiyamul layli. To kadi ɗum ɗume wonte qiyamul layli man ɗo? O wi kala julde nde ɓi adama julata ɗum ɓawo to nange muti fu ɗum wi'ete ɗum qiyamul layli. Diga mutal nange ni, julde nde julata ɗum ɓawo mutal nange kam ɗum nafila, kanjum man ɗo ɗum wi'ete qiyamul layli. To kadi wakkati qiyamul layli man ɗo ɗum wakkati peeciɗo, bannanɗen ha deidei ko wi'a ha ɗo, ha wargo ndei wakkati man timmata ha wargo to ɓe cetini bulol seki, ɓe cetini fajiri, subaha waɗi. To kadi ɗo wonte wakkatiwel ngel qiyamul layli man haɗata ha muɗum. Kadi kayre man ɗo ɗum juletende ha jemma. To kadi ɓi adamajo bannanɗen wakkati man kam fuɗɗan diga ɓawo mudgo nange. To kadi a subnete an man ɗo noy juldata qiyamul layli man ɗo. En jangino ha julgo witiri, sahabo en waɗantato annabijo sallallahu alayhi wa sallama, kamɓe man ɗo annabijo wasake ɓe njula witiri maɓɓe yeso ɓe ɗano.
ɓadima ngam ellaji kertiɗi ɓe, ngam ellaji kertiɗi ɓe. Ban Abu Huraira radiyallahu anhu wi'ama kanko man ɗo ɗon sukloro ha jemma man ɗo be jangugo wi'itago hadiseji ɗi o nani ɗum ha annabijo ha o jengina. Ngam man annabijo wimo julwitiri maɗa yeso ɗanoɗa, ngam ta latto masalan o ɗano kanko man ɗo ha wakkati ɓillo he'ata daidai ko o jula witiri man o ƴumo ko nandi e muɗum wi'ama banniɗo man. To kadi ala kulli hal annabijo wasake ɓe jula witiri maɓɓe yeso ɓe ɗano. To ni kam ɗum hunde waɗotonde. An man to a mijoto, an man ɗo to a walake a ɗanake a ummatako ragare jemma, julwitiri maɗa yeso ɗanoɗa. Ɗo man ɗo ɗum lawol aranol no goɗɗo juldata witiri muɗum. Jula kañum man ɗo witira yeso ɗano, witira yeso ɗano. To non daidai wakkatiwel ɗiɗaɓel ko ma tindinore ɗiɗaɓre nde foti ɓi adama juldata witiri ha muɗum ɗo kanjum wonte julgo hakkunde magariba na witiri kadi mbi'eten nde wakkatiji ɗi ɓi adama julata daroto darɗe jemma foti ɓi adama o nafan hakkunde wakkatiwel gonangel diga ɓawo julgo magariba ni ha wargo julde esha'i. Ngam ha aya ka janguɗen ɗum ko sali tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kadi aya man ɗo wi'ama kanjum man ɗo ɗum yehɗitingo wakkatiwel gongel hakkunde magariba be esha'i ɗo yehɗitinangel be nafangel diga to ɓi adama juli magariba ni o juli ratibije ɗe ɓawo magariba man kadi o foti wakkatiwel man ɗo o jokka nafilaje mako o ɗon nafani ha wargo esha'i, ha wargo julde esha'i. To o nafi ha wakkatiwel man ɗo bo darɗe daidai no o nafi fu o wi'ete kanko man ɗo o nafi qiyamul layli. Kadi wi'ama ha ɗon man ɗo nafgo darɗe 4 nafila man wodi foti laato darɗe 4, foti laato darɗe 6, foti bo laato ɗum limgal ɗuɗgal non wari ha darɗe 20. So kadi foti bo laato ɓi adama o ɗon nafa banniɗo man non o jula darɗe 2 o silmina o jula 2 man o silmina ha daidai to wakkati julgo esha'i man waɗi o jula esha'i. To kadi lattaki ɗum darɗe kertiɗe ha goɗɗo wi'a ɗum darɗe noy masalan mi yiɗi mi yehɗitina hakkunde magariba be esha'i man ɗo ɗum darɗe noy foti ɗe latto ɗum darɗe ɗe kertaka be limgal. Ade ala kulli hal ɓi adamajo foti nafraɗe ɗon nafa banniɗo man non ha wakkati julgo esha'i man waɗa o jula esha'i. Latoto banniɗo man ɗo wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallama wari ha hadisewol goto nder sahabo en o wi o juli kanko man ɗo ɗon rena annabijo hakkunde wakkatiwel hakkunde magariba be esha'i man ɗo annabijo sedai ɗon jula silmina ni ha wakkati esha'i waɗi kadi o ummi o juli esha'i. To ni kam ɗum sappinan en ɗum wakkati man ɗo foti ngehɗitinangel be nafilaje man ɗo no mbawata fu hakkunde magariba be esha'i man ɗo kanjum man ɗo ɗum nonde nder qiyamul layli. Nonde tatabre nder qiyamul layli man ɗo nafgo ragare jemma kanjum man ɗo woni ha majum kisndam, woni ha majum annora, woni ha majum bo seyo, woni ha majum bo ferwididgo julɗo be jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Gam kadi ban jangunoɗen ha nder jeyaɓe Allah latake no kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Kadi latake pamarum ko ɓe ɗanoto ha jemma, mana man ɓe ɗanoto daidai wakkatiji goɗɗi pamari ɓe ummo kadi bo ɓe njula ɓe toro jawmirawo maɓɓe hinnaye. To kadi ɗo man bo ɗum wakkatiwel ngel hani ngel foti ɓi adamajo waɗa
julde maako naafilaje maako ɗe qiyamul layli ha ragareyel jemma, wakkatiyel jemma, sulusuyel jemma, ragarewel. To non foti en keɓi wakkatiji ɗo fu ɗum en mbi asli kam ko julɗa ɓawo mutalnage fu ɗum qiyamul layli. Kadi foti to himma ɓi adamajo masalan wodi zarfuji pe'animo o heɓai nafugo qiyamul layli man, na hakkunde magariba be esha'i, na yeso o ɗano, walla bo na ragare jemma sulusu jemma ragarejo fu ɗum waɗanakimo bo ɗo bo kadi ɓi adamajo o habda o heɓa ko minti 10 ha ragare jemma man, yeso naymingo o heɓa ko minti 10 o ummo o jula darɗe 2 kadi ɗon ha majum hayru lattiɗo ɗuɗɗo. Mana man ni ɓi adamajo o habdani o no ɗum famɗiri fuuni o jula ko wondo deidei minti 10 ɗo o heɓan ha minti 10 man to darɗe 2, to darɗe 4 no o juldi ɗe fuuni o habda o heɓa ko minti 10, 15 yeso naymingo. Kadi ta ɓi adamajo yosna hoore muɗum ni warta ko ha ragare jemma man jamum ha ko heddi be julgo subaha bo ni o wawata o ummo wakkatiyel man, gam minti 10, 15 ɗi kam na ɗum heddi be wakkati subaha. To hani ɓi adamajo ha ɗo kam no waɗi funi o waɗana hoore mako tiiɗal, o itta njosu ha hoore mako, o ummo o nafa ha wakkatiyel man ɗo, kadi o toro jawmirawo mako ko latti hayru mako duniya be alahira. Ni kam ta goɗɗo famɗina, ta wi'a jotta kam mi ummaki nafni ɗuɗɗe masalan 11 walla ko ɓuri walla ko ngakki, jotta kam gam darɗe 2 kam ɗume ɗe gaɗanta mi acca silto ɓe naymini tan mi jummo. Innama ɓi adamajo habdu ko minti 10 keɓɗa ɓande dei ko ɓe cappini en ha ɗo, ko minti 10, 15 keɓɗa ɗo ɗon ha majum hayru ɗuɗɗo, umma naf ha wakkatiwel man ɗo, umma naf ha wakkatiwel man. To non ɓi adamajo o ɗon ɗano ha jemma mako ɗo man bo ɗum hunde tilimde, ɗum ɓi adamajo o ɗon ɗano ɗon fe'o o fina ha jemma nder ɗoyɗi mako man, non ɗoyɗi man ɗi ta'a o fina. To kadi ha ɗoyɗi man ta'ata ɓi adamajo fina non ɗo bo kanjum man bo wodi darja mapindi ha woni ha wakkatiwel man. Kadi to ni a fondaka be nafugo jemma man ɗo, to ni fe'anake ma banni ɗo masalan a fini non ɗoyɗi ma tawi a fini non bo ɗo bo wari ha hadisewol ngol Abu Huraira filli ɗum radiyallahu anhu, kanko man o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi man ta'arra min al-layli faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah thumma qala allahumma ighfirli aw da'a ustujiba lah fa in tawadda'a wa salla qubilat salatuhu. Kadi ɗo bo ɗum darja ɓurka ɓi adamajo fe'ake ni non o fini ha jemma mako, kadi hani kanko man ɗo o wi'a o be mujarrad fingo mako man non o wi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nden o wi'a alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Nden o wi'a allahumma ighfirli, walla bo o do'o hunde wonde non de o marata haje jabantemo do'a man. Ɗo fu ɗum nokkure nde ɗo ɗum ɗon nder nokkuje ɗe do'a jabete ha muɗum, goɗɗo o toro ko o marata haje. Non to ummake o nangi o juli bo ɗo bo julde mako man ɗo nde jaɓe. To kadi ɗo man bo ɗum hunde tilimde kadi ɓi adamajo ta o yeebo pinanɗe mako pe'otoɗe ha jemma non dow o wala anniya, innama ko kanje man bo o nafitoroɗe be innugo Allah, be torago Allah haje mako, be to o wawi bo ummoro non o nanga o jula, kadi lattoto julde mako man ɗo nde jaɓande. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ujuna jayim be
bana wowa kala hitande fu to lewru ramadana walla lewru korka yalti kode radio international abuja tv don jaba wazuji walla firo alqur'ana wal seningal wazuji dina islama gila modibbe fere fere der Nigeria ema yasi leydi ndihim kode radio international abuja tv don andina sobabe mudun sobirabe jokkodiral yaki waddanke on tafsiriji gamma wazuki ummatore julbe to tawafu tokkobe kode radio international abuja der windere nde min do andina on wiki hikkama bano wa kala hitande fu dammugal amen don mabbiti kala gidbe fu lildoyamin ko tefamin ga anduki diye laabi tokkata gamma rokkukimi wazuji mabbe e tafsiriji mabbe ha der ndu lewru kode radio international abuja don jaba wazu ko tafsir gila minti 30 ha yaki minti 30 ha ma yaki awa gotel walla sa'a go'o ngam nohon tefayɓe bayanu ha dow no ɓe mbawata ɓe nildami e tafsiruji ko lawol ngol ɗum tokkata ngam huccuki wazuji walla ɓiro tafsir maɓɓe ɓe mbawai ɓe ɗaɓɓa nde e tongorde walla lamba ka'a gonɓe nder Nigeria sey ɓe mbatta honde 9 honde 9 go'o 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 9 go'o 9 9 9 tati tawaɓe yasi leydi Nigeria sey ɓe ƴewnamin ha dow WhatsApp dow nde'e tongorde hodere 2 3 4 9 honde walla mere 9 go'o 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 9 go'o 9 9 tati ngam non dammugal amen ɗon maɓɓiti giɗɓe hoccuki teddenga tafsirɗu wawai ɗaɓɓa ta lamba gonde kode radio international abuja laabi ɗimin cakata ha tafsiriji amin hawti nder taskaramji amin ɗimin taskata kala jamdi 9 yaki 9 ireta ɗi radio nden bo min mbattay tafsiriji ɗin live walla darnde goo dow hello facebook kode radio hawtande e channel youtube amin kode tv nden bo min ɓilay bidiyoji guddi gila minti gotel yaki minti 3 ha dow tiktok amin ɗum kode tv nden bo audioji ɗi tafsiriji ɗin on mbawai keɓonɗi ha dow channel telegram amin www.t.me/kode radio ɗi laabi kanji woni laabi ɗimin cakata wazuji amin bano wowa nder ɗon kaaru fu sobiraɓe amin tawaɓe ha leydi kamaru inanta leydi nijar mbowuɓe nildoykimi ma tawaɓe nder Nigeria gure bauchi gombe e adamawa dammugal amin ɗon maɓɓiti gamma jaɓuki tafsiriji mon nden bo giɗɓe fuɗɗa rokkukimin tafsir dammugal amin ɗon maɓɓiti sey ƴewno nde tongorde walla lamba ka'a kamin dokki on mamin nani on Allah hawta e moƴƴe taweteɗe nder lewru waroru lewru ramadana ala imrana ko yunade yimɓe ɓenne